Hannde, e o aduna hannde mo haalnaani, mo janngaani, taraani, alɗaani, so ɗaaniima yo o wiye o haraani, ngam won ko araani. So en njannginaani ɓiɓɓe men lekkol, gannde e ɗemɗe men, hay batte en mbaɗaani. So en kaɓaani e nde majjere en mbaraani, en njaltinaani nde en teraani, baasal e nuskeende ma keddo e men njaltaani. Waɗde njanngen, ngalɗen, pinen, so en njuumaani, mbiyen haa ay men en ɗaayaani. Cheikh Oumar. En ngalaa. Tawde kam ken winndooɓe. Kamɓe eɓe njogii ngal ɗo alpulaar, ngal mbiyata Q. Eɓe njogii alpulaar ngal ɓe mbiyata V. Eɓe njogii alpulaar ngal ɓe mbiyata X. Eɓe njogii alpulaar ngal ɓe mbiyata Z. Ɗee ɗo, men ngaroy sabu ɗo alkule Caire, woni alkule Mbaañ, e alkule UNESCO ne ceerti. Kono njiɗmi paamen, ko ɗee ɗo alkule kam, ene e maɓɓe, ngalaa e meɗen, walla so en njogiima e maɓɓe, kuutorɗon ɗe gowlaaɗi goɗɗi. Men ngaroy heen, ɗo yeeso ɓureten ɗum faamoyde, kono mi hollat tan ko ceertuɗen e maɓɓe. So en ƴeewi kadi ngal ɗo alkulal U, ngal kollumi ɗo ngal, enen mbiyata ngal ko U, kamɓe mbiyata ngal ko U, enen ko U njanngirten ngal. Ko yimɓe men kawruɗo en njiidi mbinndi, en ceeri njanngi. Voilà, ɗo eɗen ceerte maɓɓe. E ko mbiyatnoomi ko, kamɓe eɓe njogii 26 alkulal. Mi yejjiri haalde ɓe, kono mbiɗa sikki arab ko 28 alkulal. Arab 28. 28. Kamɓe ɓen ɗo njogii 26 alkulal. Kono ko kaalanoɗaa naane ko, alkule ɓasaaɗe, so en mbatti heen alkule ɓasaaɗe ɗe, eɓe njogii 42 alkulal. Kamɓe Farayse. Ɗum woni so en ƴeewi ko ɗo ɓe mbaɗata ch, walla ɗo ɓe mbaɗata o, oɗo, min kam mi waawaa jannginde ɗum, walla ɗo, oɗo, walla ko nanndi heen. Ɗee ɗo fof ko alkule ɓasaaɗe, wonaa alkule ɗumanaaji, wonaa alkule goonga e goonga. Ɗee alkule ɓasaaɗe ne ngoodi. Ɗum noon, so a renndii ɗe, kono ko selli ko tan, ko 26 alkulal ɓe njogii. Jooni noon, men payen. Ɗum ɓuri toon jomude caméra mi yanoori kiis. Kono ɗum ɓuri toon jomo to yarata kaas makko ɗo. Ngun ɗum ɓuri toon Cheikh Oumar mboɗo ƴewno forborto kaas o. Caméra mo yeri ga kiis. Allah jaaraama. Ngocca e hoore mo kiis. Ɗum noon, nde ɓe njooɗii nde, en ngarii hankadi e jooɗinooɓe, mi haaliino, banndiraaɓe ene poti yettude ɓeeɗo. Ɓe cosi alkule ɗe, haade yam yahde alkule ɗe, Amadou Malick Gaye faari Sénégal hitaande 1958, Alpha Ibrahima Sow heddiima ɗo, ko kanko woni men ngaroy heen, ko kanko Alpha Ibrahima, koye makko kam rewri, kono mbeɗa nana kam o liggodiima e biyetenooɗo docteur Labati Touba, ko on kadi ɓe mbi hay batu Bamako aduna o waɗi heen golle moƴƴe, kadi mbiɗa sikki kanko woni Ceerno Mouhamadou Aliou en ɗo, kañum en Djiby Oumar Mbodj en, ɓe liggodiima heen no feewi, ko kamɓe cari ɗum, alkule ɗe, men ngaroy heen. Ɗo henne, toon ko Amadou Malick Gaye addoyi ɗum toon, nde jannginta e centre Bob haa yettii ɗo henne, saroyi ɗum toon, nde aroyi toon nde, kañum sosi fedde sukaaɓe Haalpulaar. Men ngaroy heen. Jooni noon, ɓe cosi alkule ɗe paaɗen ɗo haalde ɗe, ɗo henne e Farayse nde. Mi reggondirtaani ko min mbaɗirtumi ɗe, kono njannginirtumi ni. Ƴeewen, kollen alkule laaɓɗe, laaɓɗe, bellelle. Mbeɗa wiya ko ni njannginirmi, kono ko ni Ceerno Oumar Alassane Dia kadi jannginiri. Alkule laaɓɗe bellelle. Woni alkulal A, alkulal I, alkulal E, alkulal O, alkulal U. Ɗee ɗo ko ɗe laaɓɗe, sabu alaa ko suuɗi e nder majje, mbiyata tan ko A. So a wii alkulal da, da e A nan nder heen. So a wii ka, ka e A nan nder heen. Kono ɗe waɗi ɗi wiyeede alkule laaɓɗe, woni ko français wiyata les voyelles ko, ko alaa ko suuɗi e nder majje, mbiyata ko a, i, e, o, u. Mbiɗen ɗe bellelle ko bellelle, way ko leeɓol bellolol ni, alaa ko takki heen, sowaaki. Ɗum noon, so eɗen mbinnda, ndokken heen yeru, ko wayno konngol arde, mbiyen arde. Arde. Ɗum ko a o. E konngol kadi, walla amde. Ibrahima Oumar Kane yiɗi waɗde ko suusaa ko. Amde. On njii ɗum fof ko alkulal gootal. So en ƴetti alkulal i, mbaɗen hirde. Ɗe fof min mbaɗ ko min kaa ko waɗi si ƴettu ɗum. Kiram e alkulal firde. Ɗo fof haaju men, ko ɗo haaju men ko janngude alkulal a ngal ɗo. Ɗo haaju men ko janngude alkulal i ngal ɗo. Hirde, firde. So en ƴeewi ngal ɗo alkulal, mbiɗen ko alkulal e, mbiɗen ko selde. Ay, selde. Walla welde. Selde ko seli laawol, welde huunde welde. Wano suukar ni, wano njuumri. E, so en ƴeewi alkulal o ngal, en ƴeewi alkulal o ngal, mbinnen ko wayno sorde, e ko wayno horde. Sorde woni rewde les huunde, horde woni ñeɗɗude denne, walla horde ndiyam. Ndiyam hoori haa laaɓi, ummiima ɗum. E alkulal u, ko wayno udde, ko wayno suude. Urde woni urde huunde, waɗde haa uura, cuuraay. Surde ene waɗi ɗumaali keewɗi, u, surde, ko wayno surde bone, haɗde huunde waɗde, walla surde rewɓe yiɗi, walla worɓe yiɗooɓe e nder leydi yiɗɓe woptude ɗumen, e ko nanndi heen. Ɗum ɗo on njii, ɗee ɗoo ngoni alkullaaɓe bellelle a, i, e, o, u. Ɗo fooɗaani. Ɗee ko alkullaaɓe bellelle. Kamɓe keernaaɓe, ko nii ɓe mbinndirtunoo alkule maɓɓe laaɓɗe bellelle. Oɗon mbiimi kamɓe keernaaɓe, njaafoɗon kamɓe sosɓe ɗum ɗo ɓe. Kamɓe sosɓe ɗum ɗo en ɓe Alpha Ibrahima en e Amadou Malick Gaye. Ko nii mbaɗiri ɗum. Jooni noon, so ɓe cow alkulal ngal kamɓe, ɓe mbaɗatnoo heen ko maake. Ko nii en ɓe pooɗirtunoo ngal. Nii ɓe pooɗirtunoo ngal. Nii ɓe pooɗirtunoo ngal, wona? So en ndokki heen yeru, en mbaɗiino ɗa henne arde, en mbaɗiino arde, ɗo mbaɗen, so en ɓeydi heen konngol gongol, mbiyen Ceerno Ibrahima, aarde. Arde ko alkulal gootal, jooni noon ɗo ɗum mi waɗi jooni, mbaɗi ko nii aarde. Arde ko arde, aarde unje, wonje huunde haa wuuro mbaɗa ni ko aari. Aarde. Duñe haa wayno leƴƴi toon ni. Walla aamde. Aamde woni waasde softude. Neɗɗo tan mo softaani, jooɗii tan ɗo gooto mo yiɗaa waɗde hay dara. En mbiɗo hirde, battane goɗɗum ko, so ɓeydi heen ɗiɗi wona hiirde. Mbaɗa kamɓe ni mbaɗatno hiirde. Woni hiirde, hiiroyde nokku goɗɗo. Walla mbaɗen to fii, mbaɗen ɗo fiilde. Fiilde ne heen, woni fiilde ɓoggi, walla fiilde gaaraaji, walla fiilde tan huunde, jagga aɗa fiila ɗum, aɗa fiila ɗum, ne rewndira hono ni en no wayi ni, a piilira ni en. Ɗum fof ko fiilde. Kamɓe ko ni pooɗirtuno. So en ƴeewi kadi, en mbiya ɓe seelde, to en mbaɗi seelde, mbiyen seelde, woni taƴde, on njiɗi pooɗirta ɗum ko juɓɓo faw dow, walla weelde. Selde, seli, seelde ko taƴde huunde, taƴir ɗum ko, kono heewi seeleede ko ɓurɗi. Cawɗi walla ko nanndi heen. Weelde ko huunde weltude ni en, wona yiya saamde, wona onon kam mbaɗan ɗum ko ƴeewoye janngoyooɓe njiɗi anndude. Caggal ɗum, alkulal o ngal, soorde. Soorde maaro, walla maayo soorde, maayo waɗde ndiyam keewɗam, walla hoorde. Hoorde woni jooɗaade ñaamaani, koorka. En mbino urde, ko alkulal o, ngal ɗo ko uurde, woni huunde uurndi. E suurde, suurde neɗɗo, suurde huunde, suddude ɗum, ɗo mbeɗen mbaawi wiide, mi suuri kayitaaji ɗi, mi suuri neɗɗo o, mi haɗi mo wirtaade. Ƴeew, jooni ɓe pooɗirtunoo kamɓe ko ni, a, aa, aarde, aamde, hiirde, fiirde, seeɗde, weeɗde, soorde, hoorde, hoorde, uurde, suurde. Ko ni woni kamɓe noon, ɗee ɗoo alkule, njaafoɗon, wonnoo to ko alkule laaɓɗe bellen, ɗee ɗoo kamɓe ko alkule, alkule maɓɓe laaɓɗe cowiiɗe. Kamɓe ko ni ɓe cowirtunoo, ɓe mbaɗata ko noon, nde siwaade tan ko nde sidde waɗa e arab ni, kono kamɓe daraaki dow waɗaani ni tati, kono tellor, ko ni ɓe mbaɗirtunoo. Ɗee ɗoo ngoni alkule maɓɓe laaɓɗe cowiiɗe. Caggal ɗum, ngarten e alkule mume bellelle. Alkule. Haa jooni ngonɗen koye alkule baɗanooɗe ɗo henna ɗe. Alkule mume, alkule mume, alkule mume, jaafuɗo, alkule mume ganndaare, alkule mume ganndaare. Ko ɗo kol jaabotol laabol, daabol ma namdoɗa naane ngol, namdal naane ngal ko laaɓtata. Alkule mume ganndaare. Mume de, mume. Mume, woni ɗo mum, woni ɗo mume. Won bo so jiɗi mbaɗi mume, kono min kam ko mume keewmi wiide, ko muma. Kono noon wiya mume, kono min kam ko mume mbiyata. Alkule mume, so jiɗi, walla ɗaccel mbiyata ni, alkule mume ganndaare, woni mumaande. Alkule mume ganndaare. Alkule mume ganndaare, holko waɗi eɗen mbiya ɗe ganndaare? Waɗi en mbiɗe ganndaare ko mbiruɗen ko, ko ni nganndirɗen ɗe e français mo ngannduɗen o, walla latin mo, no mbinndirta ni, ko noon mbinndirta, no njanngirta ni, ko noon njanngirta. Njiidi mbinndi, njiidi njanngi. Ɗen ngoni alkulal ba, alkulal da, alkulal ka, alkulal fa, alkulal ha, alkulal ga, alkulal la, alkulal pa, alkulal ta, alkulal ra, alkulal sa, alkulal ya, alkulal wa. Ɗee ɗoo ngoni alkule mume ganndaare. En kaaliino holko waɗi alkulal wiyeede mume. So en mbii ngal ɗoo alkulal ba, firti ko ba o nani e awuuji ɗiɗi nani. So a itti a o ɗi mbiyata ko ba. So tawi kadi ɗi ngonɗi, ɗi ngaɗɗi, a waɗi ɗi heen ko ba tan mbiyata. Firti ko ba o, so a itti, a winndaani ɗum, ba o nan no mumi. Da o ko noon, ko awuuji nan heen, ka o ko noon, fa o ko noon, ha o ko noon. Waɗde koko won ko muma e nder heen. Jooni noon, eɗen njogii caggal ɗum alkule mume ɗe nganndaaka. Alkule mume ɗe nganndaaka. Ɗe nganndaaka, holko waɗi ɗe wiyeede? Ma woni en nganndaano ɗe e ɗemngal Farayse, walla eɗen nganndunoo ɗe kono ɗe mbaylii njanngi. Enen ɗen alkulal ja, ngal ɗo nganndirɗen ngal ko je, ɗo ngal wiyetee ko ja. E alkulal ca, ngal nganndirɗen ɗum ko se, kono ɗo ngal wiyetee ko ca. E kamɓe keernaaɓe, ngal ɗo alkulal ɓe mbiyatnoo ɗum ko ɓa. Ngal ɗo alkulal ɓe mbiyatnoo ɗum ko ɗa. Ngal ɗo alkulal ɓe mbiyatnoo ɗum ko ƴa. Firti ko ɗee ɗo alkule no nganndirnoɗen ɗe ni e ɗemngal Farayse, wonaa noon ɗe njanngirta e ɗemngal Pulaar.